jam e kisal ngoni e mum bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe heeɗiyankoɓe haalirde Guendira Mauritanie min calmini on min juurima on min ñaguinima on Allah moƴƴere moni kala ɗo woni ene woniri min calminiri ɗum hono noon to karallagal tawgal e kakidingal ko badi meɗen debbo Ummou Kalsoum ɗo e haalirde on paami ko musidɓe moɗon kippu bobolode mbiyen Thiali Diakka ñalde asetare kala so tawi waktu nayoɓijo fawi hojomaji sappo hande ha mbawon famde koye tenggude ngo gonɗen waktu nayoɓijo ene fawi hojomaji sappo e joyyi walla sappo e jeegom hande ko asetare ne hawri nogas e jeeɗiɗi lewru jeeɗo ɓuuro mbiyen juillet hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi hande noon seereɓe ɗiɗo ɓe nanɗo goto e defte mum goɗɗo e caddite mum on paami onon gandi joom defte oɗon gandi joom caddite hay goto mi wiyani hay goto mi haalani ɗum kom ko neɗɗo cikkiriɗo hoore mum fof ko kañum hen sikkirade laaɗo hen ni ɗo ala sikkirade bandiraɓe hole moon nanɗo tan mbimi ɗo kaari walla kaari min de ɓe a wiyani kaari kono yimɓe fof ne gandi holmo kaldata eyyi joni jaam ñalli kam jaam ñalli mi dendi mi salminima mi salmitimama mi salmini kadi dendagal hettiyankoɓe meɗen e hettiyankoɓe men ɗo mbawi wonde ɗo mbawi wonirde kala en calmini Allahji Ceerno Guelel a yaani huldude o janoɗo Makka manam ɗo o janoɗo Makka Allahji Ceerno Guelel min mbima a salminama ɗon kadi calminen mawni men sehil meɗen Alassane Moussa e ɗo wawi wonde kala ɗo wawi wonirde kala en calmini dendagal hettiyankoɓe mbaɗen eyyi ko ɗon ɗum noon oustaz labbeyke mbiyen caggal yettude jomiraɗo joom baɗe bawɗe e julde nelaɗo mum Mouhamadou Rasulullah sallllahu alayhi wa sallam en calmini dendagal hettiyankoɓe men tawa mbawi wonde noɓe goniri kala en juurimamoɓe en calminimaɓe no feewi kayne kadi en jewniɓe no feewi eyyi ko noon kadi calmirten hono musidɗo men sehil men Alassane Sarr Hamad Thiamma mi haala ɗon tadi kam o wawi hande rokkudemi martaba mo Allah rokkimo tan o wawi gomdi ɗum tan mbiyami kala alhamdulillah rabbil alamin ɗum noon dorje bobolode haade men wi jiddunol ko Bakar won hettiyanke men ko mawɗo ene wiye docteur Dia koye hettu koye affaire guite o wi o haalnimo ni d'ailleurs o wi yen mbaɗa fe ciftoɗen sinki bomɓe o wi ñallinkoje saaha fof eɗen gara ha ɓaɗoɗen sinki bomɓe tan eɗen jejji ten ɗum noon Hammad ɗum ngal ɗo ko an jeeyi ɗum sallo jeeyi sinki bomɓe naɓe on calminama noon fof wallahi docteur Dia nelal ma yettima dendi min calminima en calmini sinki bomaɓe naɓe kamɓe kala ko noon calminten Alassane Moussa Penda Haroune to wawi wonde kala kankone mawɗo ardi bonnani en calminimo en juurimamom Doro Gueye Bobolonde anne a salminama a juurama ɗon mbiyeten wonde daira to rahma ina wayno ceerno o arti alhamdulillah rabbil alamin woni daayira yurmede eyyi daayira birni zarna noon kamɓe haalade haala ɗum woni daayira Hamad Thiamma ɗum ɗon kamɓe kala mi salminiɓe mi juurimaɓe Mamadou Ndiaye en nde wonno koye daayira birni zarna ɓe goni eyyi kamɓe kam mi salminiɓe tan haqqe koɓe goni e daayira o birni zarna kono mi juuɗaniɓe ɗum ko firti ɗum woni dayrel mabɓe dayrel fenade liggotoɓe fenade birni zarna ko fenade tan ɗum ko arabe birnot tan aɓe kala kacci ɗum ko arabeɗo luggere nde ha ɓe pawata ɗum ɓe pawata ɗum kam ɗum daɗiɓe no fewi eyyi ɗum noon eɗen jogui noon namde ñanden min gartu hen haade ɗum ceerno Hammata won namde ɗe joguiɗen hande to banggue ɗemɗiyankagal walla mbiyen harlo ƴoƴa so Allah jaaɓi ñanden noon kadi won ko gaddunɗen ɗo hen ko fewti ha joni mbiyen ko harlo ƴoƴa walla helmere pularal ko wayno junnade e junnitade yurnade wonko bandiraɓe kaali hen e doole oole en mbi holko saabi kene wiye oole holko saabi wiyetake ɓaleje walla daneje walla ko nandi hen e namdal gongal ne arani en ɗo innama aade innama o en mbino kadi e innama o beele ko ɗum pulaar e walla ala ma wonko kalɗen hen e ɗiɗo jabtuji walla ɗeɗo namde so Allah jaaɓi e to banggue namdal kesal gargal ɗo hande ene wiye inta annide denɗi inta annide ene fof eɗen kaala ɗum joni noon annide ɗe kam yimɓe ne gadidiri ko firti annide e mana ko ganummo eyyi kono inta o ko yahata kañumne holko addi hen inta o ɗum ɗo ko namdal hono ɓiyu men musidɗo meɗen ene wiye Bayal Gourmo Ndiaye minen mbiyata Malick Sala Bayal Ndiaye ɗum noon min calminima ko namdal banggal fayida ma en kaala hen hakke ko ganduɗen kadi ballodiren e bandiraɓeɓe joni noon mbe sikki gadortoɗen ko hono jejjiten Thiali Diakka oustaz Hamad Thiamma nan ɗo Thiali Diakka meɗen ñande en kirkiki
ɗum noon maw attan en e tongol ngol so tawi oustaz goɗɗo nanɗo ne yiɗi ɓeydureede ba ɓeydu so Allah jaɓi ɓaawa ɗum kadi gadden ɓatakuru hesuru pul ndu keɓɗen ɗo ene hannde so Allah jaɓi ɗum noon joni joni oustaz hannde garta tan koto baŋnge janngin walla mbiyen celluka pular aɗa anndi ene waɗi ko haalete ene waɗi ko windete ene waɗi ko jaɓete ene waɗi no jaɓirte ene waɗi heen sahaaji ni ene waawi wiye ko ɗum ɗo selli kono so windirama ni ina jaɓe walla wiye ko ɗum ɗo selli kala no wawi windirede ko wona ni jaɓetake kadi sellani tan ko sellani ɗum foof ina woodi ko jaɓete ene woodi ko jaɓetake kono noon eɗen jogui e nder haala ɗo neɗɗo joforo ɗo neɗɗo lawata ɗo neɗɗo toɗɗoto ɗum ɗum foof ina haale pular ma won ko garɗa hen to banggue ɗum kono noon ha yimɓeɓe mbawa famde tan mbeɓnen ɗum mbasen addude to puɗɗorɗen joni to ɗum ɗon ko tuma neɗɗo sene yiiɗi haalde hunde wiye joni oɗo neɗɗo walla wiya neɗɗo o walla wiya kiiɗo caali walla wiya caali ki joni noon ki walla toɗɗorde arore adande nde ko arata sakket ko beele ɗum ɗon kadi ko toɗɗorde walla ala ene rokke inde wonde so tawi kadi ko eyi walla ko ala ko wawi hen wonde foof beele bindin muɗum ina serta wonɗo bindol addata o neɗɗo o woni hen mbaɗa o tan ɓolo woni hen durta o joni noon holko serde o durtaɗo o e o mo durtaka o walla ka laana kaɗo ka durtaɗo emo durtaka e ka mo durtaka o ɗum ɗon foof dokkani yeru min nokkuma tan ƴeewen windande holno sifori so caggal ɗum so tawi ne waɗi ko namde walla ɓe yidde ɓeydade lartidade ma en gartu hen bisimilla ceerno eyi ko noon tigui dorgue a salminama lawol gongol ko noon calminirten kadi heɗiyankoɓe men tedduɓe eyyi no mbiɗa ni kam to banggue jangguin pular alay saago paaben ko heewi nde tawno aɗa andi enen walla kam yoga e jangguɓe pular ene kaala haala toɗɗorde en kala haala joforde en kala haala fedde inde en ene kala haala lomto inde en ene wayno leydi kono noon kala hen gueɗel jogui ko lowra dono so tawi eɗen kaala haala toɗɗorde walla eɗen kaala haala fedde inde walla eɗen kaala haala lomto inde walla eɗen kaala haala nimbaka foof ko alkule ay alkule ɗe so tawi en gandi alkule ɗe haade joofi e nder alkule ɗe kala hen alkulal ina jogo ko wiyete mbaadi mum timmude ina jogo kadi ko wiyete mande kala nde alkulal jogui mande wonko firtata kala nde alkulal ala mande ɗum wiyete tan ko alkulal yeeru ay o mo mbiɗa o omo daro e darde so tawi en cifima gueɗe nayyi on wawi wende o alkulal tan ɓolal daɓɓal laaɓgal daɓɓal o on wawi wonde lomto inde aade o on wawi wonde arinde joforde inde o on wawi wonde kadi mbaka kono noon oɗon o joyitama ko dendagal lowre nde naɗɗa nde nde mbawa famde oɗo hol darde dariɗo wadde o won hen so nan ji o tan mbiyat ɗum ko ɗum ɗo taw noon ganda hollore wonani nde joni noon so tawi en garti e namdal ngal namɗa ngal toɗɗorde ina keewi sifaji ina woodi toɗɗorde ina woodi joforde ina woni toɗɗorde baɗiɗo no joforde baɗiɗo jofanteɗo ina woodi botonde goɗɗuɗo ina woodi jofande toɗɗorde nokku ina wayno leydi kono noon kala hen gueɗel jogui ko lowre mum ɗo joni sen garti e omo mbiɗa to banggue ni toɗɗorde e joforde e nder nde dosɗe pular wonnoɓe mbaɗiri ɗum wonnoɓe lelniri ɗum joni noon sen mbi toɗɗorde e joforde holko serdi toɗɗorde e joforde e yeru mo dokkuɗa o sa wi joni o neɗɗo e neɗɗo o holko serdi ɗeɗo gueɗe ɗiɗi o neɗɗo e neɗɗo o sa yi gueɗe fof kañum fof ko gotum kono noon holko serdi ɗeɗo gueɗe wadde won banggue ene wona toɗɗorde banggue keddiɗo o ene wona joforde joni noon holko woni joforde e holko woni toɗɗorde haade meɗen nadde toon joni noon sen mbi holko serdi toɗɗorde joforde eɗen mbawi wiide toɗɗorde ko fedde inde arata koye sakket inde nde so wi neɗɗo o ɗo joni ari ko sakket inde wadde ɗo siforte ko toɗɗorde joni noon so tawi ko joforde noon fedde nde arata koye inde nde yeeso inde nde ardota inde nde o neɗɗo ay ene waylo noon sa wi o neɗɗo e neɗɗo o ko ɗon sennantoma toddande e joforde nde
men garto hen sabu hande kam e saaji gonne ndi wicciyankoɓe to banggue ɗemgal wonnoɓe jiɗiri yaltinirde toɗɗorde ɓe kutoro joforde ɓe ceerda ɗum hankkadi ni hay toɗɗorde ni ɓe goppa sabu wonto to hawrata ɗo noon ɓe cuuɓi yidde tan ni hay toɗɗorde e joforde nde fof yo won bindin goto kono men garto hen joni sen mbi toɗɗade hunde woni subtade inde falto ɗum ha wasa fayudirede inde goɗɗe no inde aynani ni sa wi hammadi walla wi lekki walla wi naga ɗum ko inde aynani kono sa wi lekki ki ayi ɗo mo kaldata o ne andi lekki ko mbiɗa ki sa wi ki lekki ina hasi ne mbiɗa ki lekki kewɗa ko jofade ma woni dubba hen feɗenuma ma woni ko hoorema walla yeeso ma jofirɗa ɗum ayi ɗo ene senda hakkude toɗɗorde joforde wadde joforde woni mandinde inde ha labta cer tawi jilbani ha mbaya no jofir ɗum ni yeru joni mi rokkon yeruji tan e to banggue toɗɗorde joforde to banggue toɗɗorde so wi addu deftere nde ɗo komi toɗɗiɗo kono so tawi mi joofi o mbiyami ko addu nde deftere so wi laana ka joofi ɗo komi toɗɗiɗo so wi ka laana joofi ɗo komi joofiɗo so wi mbabba ba ɗo komi toɗɗiɗo kono so wi ba mbabba ayi komi joofiɗo mbabba ha ande ha ɗum so wi galle o so wi galle o ina yooɗi ɗo komi toɗɗiɗo so wi galle o walla wi o galle ko joɗɗo ɗo komi joofiɗo wadde ɗo tan ene fammini en hakkude toɗɗorde joni noon e nder dosde gadanɗe eɗen mbiya toɗɗorde sakkitto inde tan noon ɓe mbino toɗɗorde sakkitto inde tan joforde noon ina ado inde ina sakkito inde ɓe dutti kadi ɓe mbi so tawi ko laaɓngal durtete so tawi sakkotiri ko laaɓngal durtete so tawi sakkotiri ko mumal wayat tan kono wayni ko ɗon noon addi probléme sabu won kelme sa wi ngal ay sakkotiri ko laaɓngal sakkotiri ko mumal ɗo a wawa durtude kala mbiɗa ngal woni ɓaddi a toɗɗima ɓaddi toɗɗanteɗo o walla kaldeteɗo o a faami ɗon kono noon so tawi tan arti e mbaadi oustaz wases ngal leggal wiite ko ngal tawi ngoni ko joppade ko ngal leggal walla ko ngal leggal sa wi ngal leggal sa wi leggal ngal ɗo a toɗɗima sa wi ngal leggal ka joofiɗo anani so wi ngal ɗon leɗɗal ɗo joni leggal ngal ɓuuri ɓadade ko an kaldeteɗo wona to woni namdalam beele selli wiide ko ngal leggal walla ngal leggal ala sa wi ngal leggal ne selli sa wi ngal leggal hankkadi fawi komo kaldata ko toɗɗanɗa ko ene wawi taw ɓajji komo kaldata o sa wi heɓnam ngal leggal sa wi ngal leggal kanko andi leggal ngal ɓuuri ɓadade kanko wona gongal gayende ngal o faami eyyi ha joni de haadema yaltude nde ɗon lowre sa wi ngal ɗo leggal ɗo eyyi walla mbiya oɗo neɗɗo ɗo joni to banggue seɗen ji pulariyankoɓe sene binda won windoɓe sene binda ɗum ɓasodirtu o e ɗo o wona oɗo neɗɗo woni hen taƴodirtu ɗum hol hen ko selli nde ko ɓasodirde saabu ko gueɗe ɗiɗi goni noon no woodi joforde ina woodi joforde ina woodi joforde nokku sa wi o ɗo alay saago takkodira saabu o e ɗo gueɗel hen fof wonko haalata kono ko ma renda nde won helmere wonde nen ɗon wiyete ɓaddiɗo jofanteɗo o ɗum addantuma faamoyde ɗon ɗum waɗi tawi kaaɗo laana a kato laana ɗum kadi koko woɗɗi so tawi kato fitti koko woɗɗi kaldeteɗo e kaldo kato laana kono koko ɓasodirta kaya laana la même chose saabu ɗo henne gueɗe ɗe ɗakkodirta warɗema ɗakkodirade ko joforde kono noon goɗɗuɗo jofanteɗo alay saago gueɗe ɗiɗi fof gara sa ayi oye kaya o ka e ya kaya noon o ɗon woɗɗintu on ɗiɗo haaldoɓe ɗum waɗa ɗum takkodirede saabu kañum fof kode jofa kode toɗɗorde alay saago ala foti takkodire a faami woni hen noon e to banggue minnin ene ceerta ayi ɗum waɗi ina haasi to banggue walla ko heewi e janggankoɓe ene binda kono noon teskota ko dosɗe mum kala janggowo yo rutte e dosgal ko haali aɗa wawi winnude ene janggo kono noon mata ene sella to banggue binnin haala ka fof ko binnin wona haala sa wi oustaz sa wi mi yi neɗɗo
oɗo o durtat walla o rabbitu mi neɗɗo o ɗo neɗɗo o rabbitu mi yi neɗɗo o mi fi cukalel ngel mi fi cukalel wona mi fi cukalel ngel wala mi fi cukalel kono noon sa wi ko mi fi ngel cukalel ina hasi sa artire ma say ko min fi cukalel ngel kalton ngel anani kono so wi mi fi cukalel ngel ko baka ka ara eyi mi fi cukalel ngel tan oustaz a jarama fami donc yidde wiide tan gasade nam eyi yidde wiide tan so tawi eɗen binda walla eɗen kaala wona gotum saɗa winda ko bindata ko andu ko bindata ko woni kadi e nder bindol ene jogui ko ɗoftoro tan picce ɗe nen ɗon pofirɗe ɗe nen ɗon toɓɓe ɗe nen ɗon e hay en bindino kadi nen ɗon ay ɗum woni ko wiyete lelgo ko hen sahaji enen to banggue lelgo pulaar en kewani hutorade ɗum ɓurɗen abbitira tan koto banggue cilluko hay to banggue cilluko ko sellinde kelme ɗe tan kono noon hen sahaji kadi eɗen jiiɗa sellinde ñawnen wadde somi faami bindinno fawi koye dosɗe ɗe eyi fawi koye dosgal kalno poɗɗa windide fawi koye ha faamo kadi saabu wonko bindata ɗo jo an sa windi a nelji kam min ngam mi faama miijo ma tugu toon koko binduɗa ko so tawi ko bindinima o sellani mi wawata famde an yiyande walla miijo ma ngo jogoɗa haalde ngo saabu wonto poɗɗa durtude a durtata wonto poɗɗa raɓɓitinde a fota wonto poɗɗa jofade a joftata mi ronka famde ɗum waɗi wiya ode kam ko windat ɗo ko ɗum tagi bindanɗe kewɗe hannde e tiktokone a famatade ha ɗum kam ala hesini to banggue Facebook to banggue WhatsApp jomum windat tan kono noon hetto an erɗa famde ko yiɗi wiide ko jomum yiɗi winde bon mi anda so tawi oustaz machallah machallah yo Allah moƴƴere yo Allah moƴƴere ɗo min poɗdirta ɗo ɗo min poɗdirta ɗo ɗo ala caɗele ɗo min poɗdirta ɗo ɗo ko lowre oustaz ɗum noon mbiɗa sikki ma artanene e deftere hono mbi Samba Diakkere Aissata Kobo joomum welede Daouda Samba Ndongo hello 17 hande wooda ko jubbuɗen hen so Allah jaaɓi hade meɗen artude e ko gonnoɗen e dow mum namde ɗe kalnoɗen nane ɗe e caggal ɗum oustaz oga e artane en e tongol hono yewtere meɗen ɓennuɗo nde caggal ɗum gartane Thiali Diakka e kesigi ɗum noon oustaz gonɗen koye hello 16 e haalata ko alkulal ba e kono ɗo e wi wonde ko basal ko duɗal mette e joni noon e nder konngol meɗen garwaniwol ngol wi wonde baɗe joɗɗe ɗe galda e haala ina jeeɓe kewɗe gonduɗe e lemsede kute kewka ka alda e golle kuto kaalowo gambati o rewni hen Loro Gueye baɗɗo moƴƴere nimsi waɗi koko wona jikku mum mi nanani o wi baɗɗo moƴƴere nimsi waɗi koko wona jikku mum konngol dewngel he ngol woni tataɓiwol ngol wi en wonde barme nde rottanta daddowo guldi ma dawna ɗum nde wuli barme nde rottanta daddowo guldi koma dawna ɗum nde wuli wallahi Allah seydi Ndongo o rutti kadi o wima barme ina rokka guldi ko rokkata woni barme ina rokka guldi ko rokkata woni Ndongo en garino e ngol ɗo konngol ñanden ɗo wi wonde baba so yeeyi ɓiyum babiraɗo sodata baba so yeeyi ɓiyum babiraɗo sodata o rutti o wima bagal so joli ina yuli ƴeŋata ina heewi bagal so joli ina yuli ƴeŋata ina heewi eyyi kono joni oustaz eɗen garata e hello meɗen 19 sen gari e hello meɗen 19 e tongode ɗiɗi wi en wonde beeli ngela ko nde boyli keɓa wi beeli ngela ko nde boyli keɓa ngela eyyi beeli ngela ko nde boyli keɓa so yimɓe mana ngeli hunde so ngeli ko boyli keɓama voilà gollal elde so yimɓe ngeli beeli tawata mataw koko jeeyi koko dañi boyli eyyi o rutti o wima belaɗomo foof welete belaɗema belaɗomo foof welete belaɗema o rutti o wi bettere wona mbawka kono ina foola bawɗo bettere wona mbawka kono ina foola bawɗo sanni eske o wima bindol ko ɓoggol tonguitowol rendo tonga hono maggo nanani bindol ko ɓoggol tonguitowol rendo rutto kadi tonga hono maggo selli bone wiiɗo bone barme ko ñamminde neɗɗo ha haara dogna ɗum ha dola bone barme ko
ñamminde neɗɗo ha haara ɗum tolno ɗum ha haddala ari goga daw goga o yima bobi cerndi unude e doge o yima bobi cerndi unude e doge ɗum kadi ko goga o rutti o wi bojel ƴoƴirani sabu mawnugol noppi ƴoƴiri ko heɗaare bojel ƴoƴirani sabu mawnugol noppi ƴoƴiri ko heɗaare eyyi o ruttoyima boli nanduɗi jiiɓorto boli nanduɗi jiiɓorto ko koɗo ala boli nanduɗi jiiɓorto koɗo koɗo ko jiiɓorta ko joom wuro boli nanduɗi jiiɓorto ko koɗo ko jiiɓortako joom wuro ha yimɓe ɓeyɗo famde boli ko laabi nanduɗi jiiɓorta ko koɗo kono jiiɓorta ko joom wuro ne foti wadde poftigel kadi ko kono foti wonde eyyi koɗo kono ko kono jiiɓorta ko joom wuro jiiɓorta ko joom wuro kono jiiɓorta ko joom wuro wallahi foti wonde eyyi ha joni de ko boli haala oyi wonde boli ina nanda tago ceera kuccam boli ina nanda tago ceera kuccam ɗo dere laaɓi est ce que ɓe dani ha est ce que ɓe dani ɗanani boli kay ina nanda tago kono ceera kuccam ana laabi ina nanda mais ko ɗo pay ɗo wona gotum goɗo pay lawol maayo ɗi pay gese o rutti kadi o yima bone ko fetel ngel ngatamare ñifata bone ko fetel ngel ngatamare ñifata bone ko peetel bone ko peetel ngel ngatamare ñifata peetel e wiyan hay feetere timmude ko peetel ngel ngatamare ñifata ngatamare way mawnude wawa ɗum ñifde itti bone no bone no mawni ɓe bawɗi seydi dongo o wi wonde bonɗo needi so wasima hute bonɗo needi so wasima hute wallahi Allah oustaz ɓe sikki mata ko ɗo en kana ɗo tan ɗo haɗa ɗo ɗum koye deftere hono musidɗo men Dawoud Samba Ndongo ujunere pulrewal ɗum ne eɗen mbasi bandiraɓe hannde mbattaten haqqille so tawi en kettima tan machallah pulreje ɗe ko badde fayida kadi ɓuuri weldemi hen ko pulreje tigui ɓulnaɗe ɗe ganduɗa jaaduɗi e yon ƴew ko hawni hen ni hammar sa ƴeewi kene jon ko kalonɗo gon ɗe darima kene hono pulreje sappo e ko rewi kono ha hen wootere ala ɗo nannoɗa ɗum so Allah Dawudu yo Allah juutno gurdam ma yo bandiraɓe mbattu haqqille deftere nde ganda kadi ɗum ɗo min mi anda mi famani yo Allah waɗanen jaam kono ɓeeɗo sene goni e leñol ene guuri wonko heewi ko foti waɗede saabu ɗum ɗo ko haqqilantagal mawgal woni ɗo hen ko haqqilantagal mawgal Seydi Ndongo ɓaɗi enen ne joguiɗen tan ko yo Allah juutno gurdam yo Allah juutno gurdam makko amin ya rabbal alamin sen dañi ko ɓuuri ɗum e mbaɗata deftere gasi walla ne gasani so heddima de ɗo ko seeɗa kono jiɗɗen kadi ko non yoɗe multe yimɓeɓe kadi gara cooda ɗum mbaɗi fayida ɗum ɗo ƴeew ɗum ɗo no wawi wadde fayida Seydi Ndongo a jarama neɗɗen merci yo Allah o moƴƴere ɗum noon ɓennen e namde meɗen wooda ko jubbuɗen hen man ñoomo seeɗa e ñanden en gaddananoma ɗo namdal walla so tawi mataw en jowat ɗum ha yewtere arore hoto jutde no feewi ko wayno junnitade e yurnade e wonko joguiɗen keɗen kaala kono mbiɗa huuli horo yiiɗa ñomade horo ronkude yaltinde fayida mo jinnomi yaltinde hen o rokku ɗum heɗiyankoɓe men ha sa goɗɗo garten hen ɓe dokkanoma ɓe jewtinen e yewtere ɓennude hen nde en gaddinɗo doole oole noon ɗum ɗo en mbaɗat feere tan kaalen hen e to banggue innama aade ɗum ɗo hewɓe kam ko dokki en ko mataw en keddata hen tan saabu en dañani ko ɓuuri ɗum wonen mbi wonde won wiyoɓe yumma mbiyata ɗum ko inna yumma kaari ɓe mbiya ɗum inna kaari e nenam ɓe mbiya ɗum innam joni noon innama aade o mataw yiɗata wiide ko yummum neɗɗo walla ɓi neɗɗo mana ɓi neɗɗo tan ɓi adama no mbiyata hen ɓi adama ni eyyi mataw kamɓe e nder haala ɗum wonata mataw ko pular ɓoyɗo walla pular ma en kutorta ko joni walla enen mo gaddin men hutorta ko innama aade o ala ko fandira hen sowona neɗɗo ko ɓi adama tan mana neɗɗo ko ɓi adama walla ko neɗɗo jibinta neɗɗo eyyi to noon sa wi innama aade jiɗɗa wiide tan ko saltata e neɗɗo foof ko saltata e neɗɗo walla ko neɗɗo saltata ɗum ɗon ko neɗɗo saltata neɗɗo saltata tan ko neɗɗo saabu neɗɗo jibinta tan ko neɗɗo won caltuka ni ne wiya noon ne wiya inna wiyete debbo ko yummiraɗo ko inna babiraɗo ko abba am walla inna am wadde en keddor hen tan wadde eɗen mbawi wiide mataw innama kaalaɗo ɗo o woni winoɓe ko arebere kono so woni arebere kadi en ganda hol helmete nde wonata ɓurata ɓadodirde tan ko wonde ɗum pulaar o wadde ko ɗon jaggeren ha dañen ko itti ɗum
eyi inta aninde ɗone kadi en goppirta ɗum bandiraɓe tan inta o inta kadi ene nande inna kalaɗo to o kono oɗo intade ko firtata e pular ko firtata inta ne wawi taw ko helmere dottande ne wawi taw koko dooɓa ne wawi taw koko bonnira ne wawi tawde noon ko ganumo haalete ene wawi no helmerde e hoore woni ɗo ganumo kañum e hoore mum woni inta aninde tawde inta o en cuwa andude holko firtata ɗum noon eɗen gandi mana o en mbiyani bandiraɓe yo pilan en ko woni inta aninde eɗen gandi ko firti ko helmere inta nde holko firta yo holto ummi bel ko pular walla wona eyyi joni noon oustaz ngal ɗo namdal kadi mbeɗa sikka artatu en hen mi wondi e Allah walla mi wodiri Allah beele gueɗe ɗiɗɗe foof beele wiide noon fof ene selli en mbiyani en jahani to qisade beele ko neɗɗo ene foti wonde walla wone ala koto banggue ɗum ɗo mi wondi walla mi wondiri eyyi min de kam so tawi koto banggue haqqillam ɓuurimi nangude komi wondiri mi wondiri Allah so tawi koto banggue haqqillam ɗum ɓuurimi nangude e wiide mi wondi e Allah ra o hol siftinal ra o kañum wonata koko sabobinirguel ko sabobinirguel wadde tawde neɗɗo woni koye wonde ene wondira hunde Allah no wayi towde ni sa sabbini ni gam wondirdemo ɗum mbiɗa sikki ɓurata so lamnade e wiide wondirdemo kanko e wondirdemo eɗen mbaɗi kam ɗon jaar ɓurde sillude ko wondirde nde min hooram de ɗum hakkilla ɓurɗan so Allah sabu sa felti wonde aɗa wawi mi wondi kono mi wondi komi wondiri hunde noon ha tengti mi wondiri Allah ɗon hankkadi ɓurat tengtude ɓurat sellude e wiide mi wondi Allah mi wondi e Allah walla mi wondi Allah min kam ene ɓeesi deƴani haqqillam tan heddi noon hen yimɓe en ɓe ne mbawi kañumen rokkude en hen jande mumen ha ɓuura ko noon eyyi ɗum ɗo joni ko namdal arin ɗo ñanden doole oole wonko haala hen ko heewi so Allah ha tenti to calte meɗen WhatsApp to yewtere meɗen walla nokkure meɗen Gollal Média wonko haala hen en nawino kadi hay namdal ngal to woni nokkuji won yimɓe hewɓe kadi dokki hen miijoji men kono enenne kadi men kalaniɓe tan holko tonguɗen won hewɓe kaali hen ko heewi kono enen hakkillaji men ɓuuri nangude gila ni hay jaabuji ɗi cuwama taw ari hanko sellinde ko kalnoɗen ko walla ko no miijirɗen ni doole oole ɗe en mbaɗani wonde ene jogui nafoore nder ko haala ko fatata wonde tan ko arande pular ne jogui ɗesarwade kono payka ni walla kene garɗina haala yeru joni sa wi joni Allah e alluki ɗum ɗo way kono Allah e alluki arande jiɗɗa wiide tan kene serti no fewi kono noon wiide Allah e alluki kam aɗa ɗesarwade kono janisade ni wayno ko yimiyankoɓe kutorto yeru joni min no mbiranmi ɗo mbiyeten ko doore ngey jooro mo yiɗade mum yo ɓooɗo kono ganniɗe min galti keccol ha yooro e ko nandi hen ɗum ɗo joni a janisima tan ene weela nufru ene yaadi ɗum ɗo ene weela neɗɗo ma waw ko wayi kono rimde ni tan no rappuji ɗi mbaɗa kono en kadi ɓurana deftere meɗen tonde nde ɓurana kadi ko noon mahuri waɗi ko dujƴe kono noon kadi hen sahaji ene waɗa hay janis ne waɗa no janis ni kalme ɗesoje nandude tan gadde pawnire e yaadina ɗum koye garɗede haala koye payka haala koye haala ka ganduɗa ko ene rokka ɗum ngari tigui rigui taskoɗen eɗen jogui ko way noon taw hen sahaji sa welama mbiya ala sens ni yeru jo sawi jaam e jamallun oɗo kaaleteɗo tawi ko jamalum gonɗo e arabo jamalum ganduɗa ko ngeloba firtat holko fiidir ɗum e jaam haydara walla mbiya hatma famde ko faama ala galle mon eyyi ɗum ɗo joni ko aɗa andi ala ɗum ɗo ko famde nde tan e faama o ene nandi yimɓe kaldi hon noon walla neɗɗo wiye a nafara a nefara walla a nefara a nafara ayi ko janis tan kono ko haala kane garɗi tan yeruji goɗɗi walla wiye o ala paltu ala place paltu yimɓe pandire ko pantalon place ko mandaya place no min de ko ni hakkillam addiri mandaya place no yappal doole oolene place yata ko paltu har toon doole oolene ko doole tan ina yaadi e oole kono wiide ene firi ɗum e nayi ene oldi en sinno tawi woni noon ko ngaalu haalete walla ko gonga ni ngaalu koye sifa doole kono ɗo doole kaalete ɗe ko doole wiyete ko sembe haalete min cikkumi kono ene yaadi tan e doole oole ina nandi tan ene haalde noon bon no mbiɗa ni ko noon kam ko ɓuuri ɗum ni min wonde mennomi nande aji goto ne haala doole oole holto ummi yande makko kam ay ɓohe
ɓoye ne resi jogade siko olo seeɗa aɗan ɓoye waɗi ko faandu men faandu ɓoye eyyi no ɗumniri o wi ko toon doole oole ko toon ummi c'est à dire ko oldi ko woni ɓoye ɗe aɗana wayi hoyde no wayi ɗum ni faandu to natat ɗo ko ɗum rokki ɗum doole wadde ko doole oole ɗe woni ɗon e fannu manna sa fawi ko jinmi ko e filo makko o wi tan ko ɓoye ɗe to naati ɗo aɗa andi mi anda no kaddindi wayata ni eyyi no kaddindi aɗa woni koye faandu o ñamere tawi helama woni toon ko ɓoye no wayi ɗum ni ɗum noon ko ɗum rokki oole ɗe woni ɓoye ɗe doole e ko oldidi woni doole ɓoye ɗum ɗo ɗum kam kadi ko faamu tan kono ko ɓuri labtude tan ko hertarade tan a yiyani ñanden nde ɗum haala ɗo henne won kalɗo wi ene wawi fandora hen ko mbuuwa koko ene oldi mbuuwa woni koye ƴiye neɗɗo sagata sagade jogui ƴiye mum oole muɗum bon so tawi ko ɗum hay oldi ɓoccode saabu ko oldi ndi e danderi ndi ko kañum no mbiɗa ni ene wawa tan tawade hen ɗeɓe yaadude tan ha yaadi tan ha rokko ɗum aɗa pulaar kadi koto jejjite pulaar ko ene haale ni pulaar kayumne ko ɗemgal jimɗi ko ɗemgal jalis ko ɗemgal naggam ko ɗemgal gandal ko heewi hen ko ɗemgal gandal tan gasi ɗum waɗi ko heewi ene wawi noon ene wawi yaadude ha ɓeydo ɗum ninde kono heddi noon ko wawi hen ene mbaɗi erago joguiɗo hen ko voilà ko ɓuuri labtude ko inchallah no wawi enen kam ko ni pamirɗen won haalɓe hen haala nayyi ɓe mbima nayyi ko ooli bon nayyi fof goɗa ooli kono nayi ooli kam ne ngoodi wiide noon ko doolam oole beele ɗum wawi firtude tan ko ala ɗum ɗum ko doolam oole ayi ɗon tan joguiɗi hen famuye woni no nayi fof ko ooli tan wawi mbiyeɗe wawi wonde kono ɗo kam ne hawni seeɗa eyyi ko wawi wonde fof en jedditaki e kalɗen tan koko ɓuuri nanggude hakkillaji meɗen ene gasa noon no mbireten ni ko joofade tan ene kadi ñiglirde hakkillaji keddiɗi ɗi so tawi kadi won hakkille bawɗo arde dow muɗum kadi bisimilla ɗum noon oustage tongana en ko yayi ñanden a haali hen mbe sikki en gartat hen tan ko ɓuuri yawde saɗa tesko ko oɗo suka debbo jaltunoɗo galle mum ne wondi tan e ko mbiyeten faaro ɓurtuɗo seeɗa ha watti yaɓɓude hen yimɓe heddiɓe o ari noon omo jogui ɗasar wade koko mbiyeten buus ko mana ko ballit tan wonno hen mana kurjir wonno hen neɗɗo noon goto ko jallotoɗo ene jooɗi mana e nokkure mum tan o ari o wedde muɗum mbuuso Allah waɗi noon feggere makko ɓorori yaadi hen eɗen tesko ko kalnoɗen ko e nder ɗum ɗo noon feggere nde mataw on tinani oɗon saaha o noddiri ɗum yidde tottude ɗum furimo hen ɓenni yeehi ko yahanno e caggal ɗum noon mbiɗen wonde kanko baɗɗo ɗum o cikkuɗen ndew yeehi e joom galle makko hatti ɗum kankone kadi o hattima Allah waɗi goɗɗo ari sotti e jalotoɗo hono feggere nde kañum ne yeehi ɗum on yeehi rokkoye joom suudu mum joni noon rewɓe ɗiɗo ɓe ko kañumen mana majjiranoɗo adano yiye joom suudu ɗimmo o mana debbo ɗimmo o ene jogui feggere nde e happiro feggere muɗum walla ni wiye ko feggere muɗum ha waɗa hen noon haala taw noon joom suudu mana on wiya ko joom galle mum rokki ɗum ewa joom galle gadano o tuuma hay joom suudu mum hankkadi walla ɓerde mum ñawa hen holno oto gorko yo heɓiri feggere e ko nandi hen haɗa caɗele goɗɗe daña hen ko wawi hen wondi foof en mbino hol windande wawde dañede hen holko cikkuɗen holko foti wawde liggorede hen to banggue hakkille e kadi o feggere nde beele no foti heɓtede e walla ala tawde woni oya waɗirno ɗum ko saptas walla waɗirno ɗum ko ustude neɗɗo o ay dendi ñanden mbe sikki en puɗɗinomo jubbude hen seeɗa no ɗum yaari ni ko ɗum windande nde ganduɗa e aduna won gueɗe ko adi foof yawde neɗɗo nde no wonno Allah ene teddini innama de Allah noon wawa teddinde hunde ha gasa an mbiya aɗa yawde ko Allah teddini ko wadde ko Allah teddini sa yawi ɗum tan ko aɗa wawi dañde hen caɗele kanko joni koyere jibinanimo hen basal jibinanimo hen o wasi feggere nde ayi ɗum ko basal saabu ɗum feggere nde no mbiɗa ni ko feggere ene wawi taw ko jama ene wawi wonde tan ko fedde feggere joguide qima mawɗo e ɗum ɗon ay fimde ni hakkude koye joom galle makko e o wasi ɗum ɗon koyere gonɗo hen o addi wasde hoolade walla hoolare nde gorko jogino e makko saabu gorko watte sikkitade mo goo feggere nde holno nde yettiri oyo gorko
ha wawi ɗum hebde gueɗe ban noon wadde ay ñawni hakkude makko e gorko yiɗi wiide tan ko tagore Allah nde kala no mbawɗa tawrude de e wasde nde jogade kattanɗe hormonde ɓaade ko Allah wima min kala ko tagmi e aduna ko innama aade ɓurmi teddinde kadi mo Allah ɓuri yidde e nder tagore nde ko Allah tagi ko fof no e hewde ni o ɓuri yidde ko ɓuri yidde ko o yaltini ɗum koye innama aade woni annabi sallllahu alayhi wa sallam te sen ƴeewi hay goto on kadi mo mbiɗen nimbu o e nder gurdam muɗum fof kañum e haalluji sernaɓe ɓe kañum ko teddinɗo gueɗe baaɗe noon neɗɗo teddinɗo kadi doofolo ko mbiyeten doofolo ko nde ɗo windande ko windande ganduɗa wonde fayida te sa ƴeewi ko hunde wuurande hayso wonano ko gadɗa ɗo joni ko aɗa yiyani hay e laabi ɗi no mbiɗa ni ko hunde wonde eɗen guri ɗum wonɓe foruji enen jeeloɓe aɗa yiya neɗɗo omo sakko min mbe sikki yo Allah ya fo mbiyami numa sadak mako fotano jaabede aɗa wone taxi jomum werla berloɗa sadak te ko fañita e sadak ko sohla e sadak ko so tawi sadak a wirtoto taxi jarnade mo jippade ha totta jomum ko ni mbaɗɗa berloɗa jomum sama mo walla gueɗe ban noon wasde sakkade ɓuuri ɗum te ko hono noon tan wayata walla jiya jomum woda ara e damal galle ma woda no nanguirɗa ɗum walla woda no purnorɗa ɗum e gueɗe ban noon ɗum noon yo Allah rokku en kam enen kam famde vraiment nde ɗo tagore ko fonde teddinede ɗum ko ɗum windande mawɗo mbeɗa sikki ko kalɗon ko mato ala ko ɓeydami sona wi tan wawat teddinde ko tedduɗo ko ma tedda nde mbawa teddinde hono ma saabu so tawi an a yi o no wayni ko innama aadenoma no wayni o wayi kono mbaɗani so tawi an ala hagguilantagal dokku ɗum sona wiide aɗa yawamo firti an e hoorema a anda hoorema a teddani hoorema wawata teddinde neɗɗo tan walla yiyata neɗɗo hormo ɗum itat ɗum gueɗal tan saabu kala innam aade mo mbawɗa ittande gueɗal andu ko hoorema guittanda d'abord ko hoorema guidɗa ittande gueɗal sa hormima neɗɗo ko hoorema kurmiɗa sa yi dow folo ko andudemo wonde kadi janggo e jaam ne wawi an mbayano o wayni kadi wona an tagui hoorema wona an fewjata battane ma taade a wawa fewjude bentane ma innamo aade mo mbawɗa yiide foof gueɗal ngal mbawɗa ittandemo ittan saabu kala ko mbaɗɗa koyema artat koyema kadi heewi waaɓe ni ɓe kormaki yimɓe ɓe teddinani yimɓe sikkoɓe won jikkuji walla won ngaluji ɗi jomum rokki ɗum tan ɓurdi ɗum waɗi ɗum ɓurdi yimɓe firti on ina haasi ma nimsoye janggo ina haasi wadde firti gueɗu ko Allah rokkata dañal ko Allah rokkata goɗɗum e goɗɗum ko Allah rokkata kono innama aade ala fof ko ɓurda ɗum ala fof ko mbawɗa yaltinde e taggode ma ha mbiya min ɓurduma ɗum kono noon mataw e to banggue paggorde aɗa wawi wiide min ɓurma ɗum min ɓurma galle walla min ɓurma oto kono a wawi wiide min ɓurma taggode mbaɗa tagade hoorema ɗum waɗi noon neɗɗo ne foti artirde haqqille mum tan anda neɗɗo mo wawi yiide fof hormoro ɗum sababu no wayni donc ko wasiyaji tan kono a haalani joni feggere nde no ardi e jellotoɗo tugnade no waɗiri ni beele on foti tottirede feggere nde so tawi coggu ngu wurtete walla ko nandi hen sabu kanko jellotoɗo won goɗɗo garɗo e makko o waɗi mataw on ko dokkuɗomo walla no waɗiri ni mataw ko beddiɗo mataw yiiɗa o kanko de goɗɗo ari yi feggere nde ala kanko jeltoɗo mi sikkani so tawi wonko wone mum an kañum ni waɗi ko fonno wadde nde yi feggere nde etima yiide noddudemo wiidemo an dey wonko ardi e ko gadduɗa ɗo ko ne wawi taw kanko omo andi ɗum jeeyaka hen kono noon nde haalani on telɓinimo seyfitimo o huuli kanko ne horo dañde hen caɗele o andi wonko jogui woodi garɗo yi feggere nde kañum ne wi ene sooda o yeyat ɗum tan kanko mbiɗa sikka ɗon o haala joni noon yo wurti walla hoto wurti feggere makko oy kay ɗo kay kanko perdi tan ɗum noon bucca joni a rokkata en hono ɓoggi ɗi e ƴewat badiaɓe koɓe kaalen mataw caali meɗen jakka keski en joworki tan bandam yana inchallah ha yettere ñalli waaleykum salam wa rahmatullah seydi ba salmi bandiraɓe wonɗon ɓe juuri ɗumen ɓe keɗima salminama so tawi wonko jiɗɗa arde hande en ngala e tour koye téléphone men keɗoto ɓe kadi hen nottuɗen jarama ɗum noon en calmini ceernaɓe kadi en juurima ɗumen kadi en jewnini ceerno men ceerno Hammadou Moussa ceerno goto woni ɗo salminama ɗum waɗata ala retour an ewa ko noon tigui feccere ɗo walla ɗo to debbajo werli feggere mum ɗo
mi kam mbiyan goto ustu feddere nde hannde ewa ɓayde on waɗirima noon kam goto yo waɗir noon tan gasi joni noon to banggue namde ɗe gadduɗen ɗe inta anide inta o holno pamruɗa ɗum ala inde ma Allah ganda eyyi a jarama hande on tan inchallah pira noon amen so Allah jaaɓi salmi fof mi jarama yallima jarama seydi ba gondam ma yettima jaam ñalli 45 25 21 ko mawɗum jaam tan ko mawɗum hol bandam mamma bas seydi bas min mbaɗɗi on ɗo celli a salminama seydi bas min kay mbimi tan koko mbinomi samedi o e passé eyyi debbo o tan jeeyi par ce que o waɗirno tan ko yaw o waɗirno tan ko tinani handicapé o Allah rokki wonide debbo handicapé o tan yo ƴetti so gueɗe mum kañum jeeyi malama arsugo mum gasi neɗɗo mbawɗa wonde fof oto wi tan aɗa jagga gueres tan aɗa yiya yimɓe tan aɗa bonna ɗumen neɗɗo ko neɗɗo tan jarama yo Allah moƴƴere bas seydi bas a jarama on jarama te wertima mon noon a jarama minen ɓuuri a jarama bandama yettima wa aleykum salam ceerno bob noon salmini matawa amin min de mbiɗa yiɗi heftade seeɗa onon kon sernaɓe salmini ala seernaɓe wona goto ɗo ceerno mbawa wonde seeɗa sernaɓe ko sernaɓe hol bandam a salminama o musidma Bakary Tam ceerno Bakary bisimilla wallahi ewa min kettima yewtere nde min de kam sinno ko sagam eyyi ewa jeltoɗo so debbo ari mum yo anda ɗum eyyi no waɗirni ka yo anda debbo no wonnomo ni tan yo waɗmo noon yowmo noon tan a jarama ceerno Bakary noon to faati inte añilɗo eyyi inde mi jaggi tan ko neɗɗo tan mo yimɓe cuusa ɗum no feewi ko ɗum woni into o inte anniɗe eyyi waɗ tan neɗɗo ara tan wiide kaari ke walla wona walla way kono malluɗo ni tan a jarama ko ɗum nanngum on can jarama yalle mo moƴƴere ceerno Mat mbiɗa sikki ko heddi e hojomaji ko mi arta e namde meɗen garnoɗo ɗo ñanden junnitade e yurnade an hoore ma wino aɗa hunji garten hen hadema faade toon kam mi nelal Ablaye Idi Sone salmi noon ndeysan o wi on ɗeɗo o wi wallahi haqqille makko ne heede jodde o yiɗat nadde kono ne woni saturé no feewi wallahi ko noon o salmi noon no feewi kadi on gandu kam haqqillaji mabɓe ɗi nene moon wallahi ndeysan ɗum noon o jarama o salmi ceerno makko eyyi to banggue junnade enen no pamirɗen junnade mi anda sen heeƴa e waktuji ɗi junnade ceerno Hamad mbiɗa sikki kam hewɓe wonɓe Fuutaji ɗi ko wayno ɓullu neɗɗo ara junno hen walla woyndu wooda ko yeehi e terɗe ɗe mana hoore walla e becce walla balame ɗum ɗon wona ko ɓenni jomum wayno jurnotoɗo less ni ɗum woni junnade tawi noon ko junnitade ɗum junnitade hankkadi ko wahlidde hunde ko wonno dow wonta less ko wonno less wonta dow yeru joni so neɗɗo ene siiwa ataye barade nde junnitto so neɗɗo ena siiwa yeru joni ɓirdugal ne waɗi kosam junnittu ɓirdugal ngal ɗum woni junnide nde so tawi noon ko yurnade ko arde yo won ko waɗi wuddere walla waɗi wuddere walla ɗum ɗo ngara yurnade jiima hen gona eyyi ɗum ɗon kam ko hunde tan nde ganduɗa ko udditinde nder o ne wawi natade walla yitere ne wawi nadde toon jurnoɗa yitere walla jurnoɗa hoore walla ko nandi hen taw an foof a natani taw wona alay saago ko an fof naati walla ene won ni taw ko guite ma tan e mbawi yande nder toon ene ko ni pamirɗen ko woni junnade jurnitade yo yimɓe ceernu noon won kelme goɗɗe ina nandi hen ko wayno juurde hen ko wayno mana juurtude hen haydara findirani haydara findirani ɗum min joginomi seeɗa sagga koto junnade ɗo junnade ɗo cikkannomi koko bodi tan cikkannomi ko juurt naade kono noon wona on wona juurde noon paammi ko junnade juurnade woni ko yimɓeɓe feccere ɓandu ma no wawi naade wonne woyndu mbiya jurnima walla eyyi ko ɗum woni junnade ko ɗum seedi balal junnitade eyyi wona noon kadi juurnade ɗum ko woni aɗa haala kala ha juuta ko nandi hen ɗum noon gasi allaɓe en mbayni bandiraɓe kadi aɓe jarloɓe jaafoɓe ɗacca hay ha serade faade so Allah jaaɓi ceerno Hammat Moussa Diop woni ceerno Guelel e wondude ceerno Hamad Thiam Alassane Wuddu Sarr to regui bobolode ha sitade faade so Allah lamɗo jaaɓi ɗum noon bucci a jarama ire jaam
Thiali Jakka ko yewtere nde radio Mauritanie waɗanta on yontere kala e oɗo saha yereni nokcuta